weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to liksey ba gorgola to bele ndendi to ganki to tulde baali to wuro jibi alpha to seyena wuro moolo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sinchan gurjuma to dara salama ko on takusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha mama siliba to moƴƴatna kay heeɗi ha to galle makko sama sa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma jaaha to liksey ba golgol ha to jowol kala ko asata hanki o maire uji ɗiɗo commune aji ɗiɗi ƴetti golle mumen cukko mabɓe kadi woni adjoint ji mabɓe cuɓama e oɗo saaha joni to leydi Sénégal hono premier ministre Amadou Ba o waɗi jillu makko asata hanki o to dare taweteɗo to tubal tulo ha to eko taari ɗum kala to leydi Mali ko alata hande o woni sumgoji référendum hono colonel Azimi Koïta horejo transition leydi ndi o voti tigui to bureau de vote numéro 6 tawateɗo to camp militaire mo kati to leydi Burkina Faso ko seɓɓitiɓe mbaɗi toon janggu mumen ko famɗi kala fodde sappo e goho neɗɗo wasi hen fittade mum to leydi Côte d'Ivoire kollana ndiyam jollunoga sukaɓe rewɓe taw ko élevage tokos ɓe janggoɓe école aji kollana mumen yuuno fodde sukaɓe jiiɗiɗo mbasi hen pittali men bisimilla mone ketki hotodirte joni ciren pacciren kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma won keɓe hen hoolare timmude no feewi an mahɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique ko nonne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les bottaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e jeetati lewru korse woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulara e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue YouTube ko beñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie koto likseyba gorgol putoɗen ko aseta hanki o wonno pilgol lefol ko fati e maire likseyba gorgol mo Allah ardini oɗo saaha joni commune o tawa kadi ko kanko woni maire gadano caggal kay ko likseyba watta département e oɗo saaha joni noon sumgoji bannoɗi gila ñande sumgoji bannoɗi gila e nder lewru mai nduto ko oɗo saaha joni noon aseta hanki o wonno cérémonie filde mo lefol taw ko lefol gardigu mairie ndi e oɗo saaha joni noon Allah ardini mairie ndi ko oɗon biteɗo Cimbo Abou ɓurɗo lollirde Abou Koli ko kañum woni maire mo commune de Lexeba so tawi noon ko adjoint makko gadano woni cukko makko gadano ene wiye Fatimata Saydou Sall cukko makko ɗiɗaɓo noon ene wiye Aluseyni Abou Accie cukko makko tataɓo ene wiye Kunjo Huley cukko makko nayaɓo ene wiye Ghalii Abdoulaye Sall e oɗo saaha joni noon ko ɓeɗo tigui woni ɓe Allah ardini maire commune de Lexeba eɗen mbiyaɓe tan nde Allah rokkataɓe jogorade commune o erdarade ɗum e peewal e dow jaam e kisal haaɓe mbawa timminde manda mabɓe o e dow e kisal ha joni koye on fannu keddoɗen jiyan to jewol ne caggal sumgoji bannoɗi toon maire mo jewol kañum e hoore mum ko aseta hanki o jooɗiɓe cuɓima kadi ɓen tawa kadi ko sukko makko woni tigui adjoint ji makko ma en ketto cimtol général Bari assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum Ghalii Abuu Bah weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama no fewi ko musidɗo moɗon général Bari gorko mo Teccan ko yinnode hokkude on compte rendu hanki ko kewiɗo e commune meɗen commune de Diawol e investir baɗaɗo ɗo commune Diawol kañum jeeya koye département central ka hayɗi commune Diawol komo mawɗo leydi o tigui rigui watti hakkille muɗum hande o ko hanki noon maire o fiila e maire o ko Oumar Abdoulaye Ly ina woni e parti INSAF hanki gueɗe ɗe mbaɗi fayida puɗɗima ɗo hanki à partir de 10 heures e dendagal parti ji janoɗo ɗo parti ji commune de Diawol so tawi en duttima hen ma won parti ji sappo moni foof yiɗino hebde gandanɗa hoorema lefol ngol ɗum Allah hokki woni o ko Ly Oumar Abdoulaye gonɗo ɗon e parti INSAF ko wona ɗum ko ñalawma hanki o ko investir o waɗi kamɓe parti laamo ɓe mbaddi alliance e dendagal parti ji ko parti biyeteɗo Tawasul parti biyeteɗo AND e parti biyeteɗo Sourceau ɗum tagui kamɓe ɓe keeɓi sappo e ɗiɗi conseiller heddi ko parti AJD o yaade yimɓe jeegom e waɗi e parti ji hemo arani hawri sappo e jeetati neɗɗo e ko heddi ko maire o caggal nde fiila e dendagal e conseiller ji wonɓe ɗon eɗen gandi ne woodi ko wiyete premier adjoint ene woodi ko wiyete deuxiéme adjoint premier adjoint e deuxiéme adjoint ha 5e adjoint foof ko kamɓe INSAF e dendagal ɓe waddi alliance raafi foof parti AJD o heɓani ɗon hay batte e koni sefori e adjoint maire ko Mamoudou Moussa deuxiéme adjoint ko Jettu Guirey troisiéme adjoint ko Aliyine gorko mo Tilsa quatriéme adjoint ko Mamadou Samba Bari 5e adjoint ko Daouda Bayrel ko ni gueɗe ɗe cifori donc ko ɗum ko ɗo kewi hanki e Diawol ɗum noon en jetti dendagal commune de Diawol en jetti maire o en jetti parti ji tawtoraɗi ɗi en jetti heɓɓeɓe keɓani ɓe foof ɗum noon ko yinnode hokkuɗon tan compte rendu ko kewno ɗo hanki ɗo e Diawol donc yo Allah waɗane jaam merci on jarama fewi Allahumma amina seydi Bari golle ma jooɗi peewi en mbiɓe kadi kamɓene yooɓe jogoro jaam ha joni koye on fannu keddoɗen e nder leydi Mauritanie landaji dawrugol taw ko lundiyankoji kewɗi ɗi ndenti nde aseta hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbaɗi seppo mabɓe jaam yamigo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie seppo ngo noon ko namdade kay nde sumgoji bannoɗi ɗo taw ko sumgoji législative municipal e local bannoɗi e nder leydi he ɓe kolliri ko ɓooya bannoɗi ko ɓooyani yidde mabɓe noon ko ɗiɗon sumgoji ɗi mbandete annili ɗi momte ha laaɓa sumgoji ɗi mbatte saabu e wiide mabɓe ɗin dewani lawol seppo ngo noon ɓe puɗɗori ɗum koto Carrefour lawol faade Saba ɓe jaɓani to boowal kingal laade diwoje ngal Nouakchott ko ɗiɗo landaji noon lunda kañumen juɓɓinno ngoɗon seppo ɗin landaji goni IFP wondude e landa wiyeteka RFD e landa Tawassul e landa wiyeteka Sawaba e APP wondude e Front Républicain
seppo ngo noon ɓe yiɗi seppo ngo noon ɓe mbaɗi ɗum tan ko balɗe ɗiɗi ko adi kay ko jonde araweninde député ji poti joɗade to suudu sarɗeji tawanden jonde noon ko suɓade hooreje mabɓe e suɓade ɓe noon wiyeteɓe les vice président e questeur suudu ndu l'opposition que position noon siftinde on noon e sumgoji ɓennuɗi landaji lunda woni opposition ɓe keeɓi ko nogas e ɗiɗi député e nder suudu sarɗeji he tawi ko ɗiɗo landaji kañumen pecci ɗiɗo nogas ɗiɗi siège ɗi woni landa sawaba landa tawassul e landa wiyete ko front républicain pour l'unité et la démocratie surprise ɓurɗo mawnude noon e ɗiɗo sumgoji bannoɗi ko landaji lunda ɓurɗi ɓoyde e lundiyankagal hay député goto ɗiɗon keɓani ɗin woni landaji hono landa wiyeteka RFD e landa wiyeteka IFP wondude e kaɗo landa wiyeteka APP ɓe noon haydara ala ko keeɓi e député ji e sumgoji ɓennuɗoɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo genɗi ndi o woni tigui koye keɓugal makko yidde yaade to Paris lamorgo leydi France jillu ngu noon ko jillu balɗe ɗiɗi woni ñande nogas ɗiɗi e ñande nogas e tati korse ndu gonɗen nu tawatama to noon ko tawtoriyede batu ko fati e climat woni ko ɓe mbiyata nouveau pacte financier mondial ko Emmanuel Macron hoorejo leydi France kañum tigui bismi batu ngu kañum kadi bismimo to noon yidde makko noon kanko Emmanuel Macron ko yoɓe ƴeew peeje kese kay taw koko fati e financement gam wallude e faabade leyde ɓurɗe boomade e oɗo réchauffement climatique siftinde on noon e nder batu cakkitinigo ko fati climat woni koɓe mbiyata COP 27 guna batu wonno accord chamel sec to leydi Égypte hono noon pamodiral woni accord accord kay heɓanoma toon ko fati kay e wallide e faabade leyde ɓurɗe tampude e oɗo réchauffement climatique ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen ñande aljuma ɓennuɗo en keeɓino kabaru jaltugol aduna hono préfet mo kay haydi biyetnoɗo Mohamed Salem Wula Salahi ko kañum tigi woni kawruɗo e ladiala oɗo saaha kala noon o wonano karɗo cellal o nawnoma ni to leydi France o nawnoma to leydi Maroc o nawnoma to leydi Maroc e mbadi safruji Wula Salahi noon kañum wonno mbiɗen préfet mo kay haydi gila ñande octobre 2022 o meeɗino kadi wonde préfet mo Mbagne caggal ɗum kadi o woni préfet mo Boggue ko adi kay komo affecté to kay haydi eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina koto leydi Sénégal paaɗen Ismaïla Madior Fall kañum woni ministre de la justice mo leydi Sénégal o waɗino wayloji kewɗi e nder cuuɗi ñawirɗi ɗi leydi Sénégal fodde capanɗe jeegom affectation woni ko waɗa hen e nder ɓen affectaɓe noon ene tawe hen biteɗo maître Gagnane Demba Touré gonnoɗo to tribunal de grandes instances mo Dakar e oɗo saaha joni o fektama to tribunal de grandes instances mo Matam Gagnane Demba Touré noon ko responsable koye mawɓe landa Pastef o jeeya o weltaki haydara noon e oɗo affectation e nder hello makko Facebook o holliri hen mette makko mawde no fewi faade ministre de la justice e faade laamu Macky Sall o holliri kadi ɓoyata ma waɗ haalande taw ko haalande mawde no fewi e yeeso jaydiyankoɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Amadou Ba kañum woni ministre kañum woni premier ministre mo leydi Sénégal e oɗo saaha kadi kanko woni ministre kalfinaɗo ko fati élevage o waɗi jillu makko aset hanki o to daral Touba Toul e to wiyete Sew Khaye e ha to wiyete Sew Khaye ha to croisement Ngoudiane kala nayimo toon noon ko yettade dare tawatede toon yurnade kay beele dammiri ko fati layyeji ne tawe e nder dare he hano hannitini laamu ngu noon woni yidde mum e fandare mum ko beele kay julde taske ko ɓoyatade dulde taske ɗaminade ko ɓoyani beele kala Sénégal najo to wawi wonde kala no haalisal mum foti kala wawa hebde layye muɗum no doole mum potiri hano hannirtini kanko Amadou Ba noon o yahani goto omo yaadi noon e ɗeɗo jagorɗe woni omo yaadi e Samba Ndioben Kam e wondude Abdoul Karim Fofana e hoorejo fedde nehoɓe jawdi hono biteɗo Harouna Gallo Ba kanko Amadou Ba noon holliri weltare makko
makko mawde no feewi no tawiri darade ni e sahaaji e sabu kay jawdi ina tawe hen jawdi ina tawe majje hano hanirni o wi so tawi kay so o wi kay o tawi ina ɓeydi o tawi ina ɓeydi kena wona ujunnaje nogas dammuwol kena ujunnaje nogas dammuwol ko tawi kay ina ɓeydi e dara he so tawi kay o waɗi ɗum comparaison e oɗo sahara wane nde ɓe jillino walla oɗo sahara wane e nder ɗiɗon nokkuji o holliri kadi wonde o tawi cugguji ɗi e oɗo saha joni cokkuji ɗi ene kakidi no feewi ɗum noon ko weltare makko mawni no feewi o jarni noon hono maire Touba Toulo hono biteɗo Magueye Boya wondude e maire mo Ngoudiane ardinoɓe 12 demo kay e nder jilluji makko o waɗi e nder ɗeɗo dere ɗe o yetti kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to wiyete Kaba Toki noon ne tawe e nder commune mo Kaolack eɓe tawe noon ɗum ka fakki kan no feewi saabu kay kene wona balɗe joni walla kene wona jonte robiraji mabɓe koko joori kosom hay toɓɓere ndiyam simtata e majji kala subaka noon ko corti en rewɓe taw ko jolɓe sartaji yaade kay yiiloyade ndiyam ko looti e ko cagginiri e ko guppiri kala e nder nokku to wiyete Lindiana hollirama noon e oɗo saaha joni laamu ngu ko citerne goto nelditono e leegal ngal ɗum noon citerne on e famɗiri leegal ngal no feewi ndiyam ɗam hono ɗon taw ko gasi ha laaɓi haydara naftataɓe ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde faabotoɓe kay haaɓe ceerta ɗum ka ha laaɓa ha tenti kadi e oɗo saaha gonaɗo saaha nguleki mo ndiyam ɓuuri sohlede ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka ekkisal haɓade doroko e waɗoɓe trafiquant e nder leydi Sénégal ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe kay e auto mumen ene dimdi fodde koliji jeeɗiɗi taw ko drogue ɗi hinde yamba ɗina koliji noon ene peesa ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi kilo ɓe teɓa noon ko guila ñande sappo e joyi ha lewru juin 2023 ɓe nanga koto croisement Darou Ndoye ko dadiɓe noon ɓe brigade jogo kañumen nanguiɓe hay auto mabɓe oɗo saaha joni laamu ngu koko fawi hen junggo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal to nokku biteɗo Bagere tawe sara Kerol hakkude commune Serol commune Tanafa e nder département mo Goundouba ko tana musɗo waɗi toon aseeda hanki sappo e jeeɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko biyetenoɗo Lamina Bayo kañum wasi toon fittade mum taw ko jamguel ƴiwonde kañum yooɓi fittade makko o maayi noon koye saaha tigui o addoyno jawdi makko layye e saaha o addoyno jawdi makko layye tawa omo ɗowi e saaha o ɗowi jawdi makko omo arta omo wadda kursi e ƴiwonde tawa ƴiwonde ne ƴiwni ha timmi ko adi ko ƴiwonde nde ne toɓa ene waɗa majje e kala saaha e guiƴali ko ɗon tigui téléphone makko soni o fooɗi téléphone makko yidde wadde décroché ko ɗon tigui décharge courant yooɓi fittandu makko eɗen mbiya tan bandiraɓe nde ndento no feewi guila e téléphone aji ha e ordinateur uji e kala appareil uji ko wayno appareil uji foof so tawi toɓo ƴiwonde ne toɓa so tawi kadi asmanu ne guiƴo e majali kala nde yimɓe débranchata guila e congélateur uji ha e téléji e gueɗe appareil uji électroménager kala ene foti débranchede yimɓe nden toon téléphone ngaji ɗi ha ƴiwonde nde silta ha no hannirta ni ha majje ɗe kadi daro habaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé guirlajo assalamu aleykum warahmatullah rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeyten ko to e diwan Goudoumpa wuuro ina wiye Bakel waɗɗani tanaf ina wayno ñande aljumande de jamguel ƴiwonde yoɓima fittandu biyeteɗo Lamine Bayo oɗo Lamine Bayo ina wayno ummino ko tanaf omo addoyno jawdi makko layya omo fewi wuuro mabɓe e lawol he téléphone o soni o ƴetti jamguel ƴiwonde ɗum woni sababu yoɓade fittandu makko kanko noon o woppi rewɓe ɗiɗo ina wayno hen debbo goto ɗimmijo ko resi ɗum wonani hay yontere hol ko addi ɗum ɗon ko portable ɗe woni sababu ɗum noon yo yimɓeɓe kollitama yo nden to portable ɗe ina wayno dey ha joni ndungu ngu dey fuɗɗima tobde kono noon ndiyam heewani saabu ko hakkude millimètre goto e 2 millimètre ummade Goudoumpa yahanma Ziguinchor yahanma Bignona ɗum ɗo woni ɓe puɗɗima dañde ƴiwole ɗiɗi ƴiwonde ñande aljumande ko millimètre goto ƴiwonde ñande aset nde ko millimètre uji ɗiɗi ɗon noon ha Guinée Bissau ina wayno toɓo ngo taw suwa jippade no fewi huuɗo noon fuɗɗima fudde so en garti ɗo e muuma Goudoumpa debbu kamɓe de ɓe kolliti jaggeɗo Olivier Boko Vakal
oɗo de ko parti Pastef ardiɗo henna ɗum noon ɓe kolliti yo woppe ko ɓuuri yawde yaccade ina wayno 14 sokanoɓe Sédhiou kamɓene de ɓe ñaawama hen ɗiɗo goppama 12 heddiɓe goppama kono koye goni ko juddu seeɗa ɗum ɗon noon ɓe kolliti ɗum ɗo de ine ɓe kolliti mette mabɓe nguɗo laamu jaggude Pastef naaɓe jamma e ñalawma ɗum ɗon noon woni mette mabɓe hande kala ko jaggano noon e nder événement o to Goudompa e diwan Goudompa ina wayno woppama ha laaɓi heeɓi boowal. Weltar TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah feɓande jaam. Allahumma amina seydi Keɓe golle ma juuɗi peewi se nummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali hono madame la première dame woni joom suudu colonel Assimi Koïta gardiɗo ONG biyeteɗo fondation pour l'enfance o waɗi jillu makko e nder sous préfecture mo Neguela enen tawe 60 kilométre hakkude mum e Bamako taw ko dow lawol faade kati o yettima toon noon guure kewɗe no feewi o jaɓɓama toon jaɓɓolngal pawodidingal no feewi fodde guure sappo o fecciri toon ballal taw ko matériel kewɗe no feewi ballal ngal o addi toon noon kanko madame Touré kanko madame Touré Lobbo kanko madame Touré Lobbo Traoré o gardiɗo fondation o jaru ballal ngal ene ƴiime ha million ngaji nogas tawa ko franc CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono colonel Assimi Koïta hoorejo leydi ndi siftinam noon ko aleda hande o sappo e jeetati lewru korse woni subgoji taw ko subgoji référendum woni tigui memtade tunnolgal yidde kay gollorade tunnolgal kesal e nder leydi Mali hoorejo ko haalsata hande o leydi ndi dawri ɗiɗon subgoji hoorejo leydi ndi noon hono colonel Assimi Koïta o ari tigui wodde ko sanga 8 heures o voti koto koye nder bureau de vote numéro 6 to centre de vote camp militaire mo kati omo ardi noon e ministre de la justice et des droits de l'homme wondude président de l'autorité indépendante des gestions des élections woni AIGE kalfinade ko fati sumgoji e commandant jeune o wondude e maire commune urbaine mo kati caggal nde o gayni vote noon kanko colonel Assimi Koïta o waɗi erango makko faade dendagal malinaɓe kala nde jaltata gotoya e kañumen kala nangodirta gona neɗɗo goto ɓe tafa ko wiyete union sacré autour di Mali ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗena to hirnangue leydi to hirnangue Burkina Faso ko sebbitiɓe mbaɗi toon jangu mumen ɓe mbari ko famɗi kala fodde yimɓe sappo taw ko civil en ɗum wonno ko ñande aljuma ɓennuɗo ko sagataɓe joguitiɓe noon jani ñande jamma aljuma ina wiyata ñande jamma aljuma to wuuro wiyetego Sara tawatego e nder commune mo Bakuya ene tawe temedere kilométre hakkude mum e Bobo Dioulasso waɗi kadi hewɓe barmuɓe hen ko ɗon noon maayi ɓe jeenayi noon ko ɗon ɗon maayi ko ñande assiette nde ko ɗo ñande yimɓe jeeray e maayiɓe hen noon jeenayi e mabɓe ubba ko assiette hanki o kono kadi e nder barmunoɓe hollirama tigui hen ɗiɗo kawri ela diala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar uddirten kabaruji men koto leydi Côte d'Ivoire to wuro witego Aboisseau e nder leydi Côte d'Ivoire ko tana musɗo waɗi toon ñande alkamisa ɓennuɗo ko laana taw ko laana ndiyam jolluno ko sukaɓe élevage taw ko sukaɓe élevage rewɓe tokkosoɓe yaroɓe hakkude duuɓi sappo e ɗiɗi duuɓi jeetati fayi duuɓi sappo e ɗiɗi ko laana mumen yeewi sukaɓe jeeɗiɗo rewɓe mbasi hen pittali mumen tana o waɗi ko so nokku tana o waɗi noon koto banggue worgo ɓaƴƴo furnague leydi ndi sukaɓe ɓe noon ɓe paano tigui koto école mabɓe ko alada hande o noon laamu ngu sakti oɗon kabaru musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo woni ko ñuki ko ɗum ɗo tigui woni ko ñukinɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ngakkede kay courant ñalawma kikiɗe hande o kala ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko ndendinɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Issa Keɓe enen nanggani en karto e tawi ɗon koto Joola ko musidɗo men général Bari enen nanggani en kaɓɓirɗe ɗe ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on